ɓen rafiji e caɗele wonɓe ɗo ɓe natiyaɗe ɓe ceeɗi ko kalɓe ko rafiji e caɗele aɗum fof kettima ɓe hen kono walillahi alhamdu wa shukru kamɓe ɓe kaɓani ɓe tappani nde Allah rokkiɓe aadi fof ɓe dutto e goɗɗo waɗi caɗele ɗe ngari fof taw kamɓe fof koɓe gonno ɗo eɓe goni ɗon en jetti Allah alhamdulillah rabbil alamin ha Allah addi ɗum ha yettima ɗo kadi hande en ɓeydima kadi yettude Allah no fewi to amma jinnaɓe janginanteɓe kamɓene kadi ɓe ñaaguiɓe nde ɓe ɓeydata tinnade ɓe ganna duɗal ngal ko ɓesguji maɓɓe jangata ga ɓesguji jangoji gaaɗi wonno ɓe poti ardude e wonno ɓe poti wonirde ga jannginowo gaawo kañumne kadi ko jannginowo ala salaire hay goto mo omo yoɓe jinnaɓe tinno ballodiri e makko ɗum noon jangde nde en yaariɗo yeeso ceerno Abdourahmane haalino joni e onon suka mi ɗutta koye kalɗon ha ma bandiraɓe juɓɓe tinno no fewi kamɓe janginanteɓe jannginowo kam e bari sum ka kiki kañum kam yettitaki hay wotere ruttoraki caggal hay wotere nde waktu makko inde fo a tawama e caali makko mo jooɗi omo janngini nde waktu makko inde fo a tawama e caali makko mo jooɗi omo janngini garɗe mo arani omo jooɗi omo janngini mo arani o kadi omo nela kadi o humpito alhaali makko wadde an mo ɓiɗɗo mum nela yo humpito e alhaali mo aɗa foti andude kadi ande ɓiɗɗo makko haɗimo jangoyde ko adini ceerno e ngel toon taw an a noddi ceerno taw téléphone no woodi taw a noddi ceerno a humpiti o ɓiɗɗo ko woni e dow mum o sellani walla ko nandi so tawi kadi ko cuuɗi ma nela to noon so ari ma ande wonde oɗo almuɗo ko cuuɗi kono almuɗo sellani a noddani ma ceerno nen toon on almuɗo nela toon kañum o waɗ ɗum ko goppuɗo alwal mum mo goppuɗo suur mum on fonno laaɓo on fonno janngude joni o ƴetti wela hono ƴetti koyɗe yeehi humtoyade almuɗo te an jinnaɗo aɗa fonno humpiti ceerno gil subat wonde almuɗo woni haade ko arde hannde ko sellani ɗum noon haala bulde gueɗɗe fof yimɓe ballodiri hen no fewi onon jaabnane noon no fewi onon gaccine haqqe no fewi ɗum gona haaliyankoɓe kono noon alay saago sa duñama hen tan alay saago mbaɗɗa fof manara ko ɗum noon eɗen jabno fewi eɗen jetta jinnaɓe no fewi eɗen jetta mawnaɓe no fewi ceernaɓe eɗen jetta mo no fewi no fewi suba kay kikiɗe ko dari duwoji makko e golle makko e darde makko no fewi ko dari on wallodiri kadi e baboyi no fewi no fewi ɗum dari minen fof kadi kanko huuɓe min no jirɗon min ni minen fof kanko huuɓe koye bakke makko min kedi koye less makko kadi koye ɓuɓiri makko min dulli emin jettanama Allah no fewi en duuroma kadi juutde murɗama e moƴƴude batten sababu onon ko mbaɗiraɓe men ceerno Cheikh kanko woni onon sababu saabu ko tinnare makko no fewi alano wiyaka alano waɗaka kono wi madin buɗas makko kanko toon tan fayi falilahi alhamdu en jettanama Allah eɗen duunoma kadi nde Allah yurmotomo yaafo kanko jinnaɗe amen jaɗo wayani nen mayram kamɓe fof nde Allah yurmotoɓe yaafo sabu kamɓe goni oɗo sababu kamɓe tampanno nde ɗo tabbe alhamdulillah rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah kebdo tan en jeba alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ɓaawo yettude Allah e julde e nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam keɗoɗen seeɗa ceernaɗo wonen ɗon yewtere keɗodiren en jetti Allah balluɗo en newnanɗo en oɗo ne'ma kono hade men e nabdi e ɗum ko salminde e juurade hono hoɓe nokku o mawɓe nokku oɓe e seerenɓe nokku oɓe eɗen calmina ɓe eɗen juuroɓe te oɗo kikiɗe hannde ene herti hen noon jinnaɗo ɓen ceerno men ceerno Abou Sow e dendagal seerem e tawtoraɓe ɗo so ɗum ɓenni oɗo ñalawma hannde wona ñalawma mo mbannoɗen programme haalde ala ko ñalawma mo mbannoɗen programme jeeyede e tawtorteɓe ɗeɗo golle pattam lame heɗade oɗo alqur'ana laaɗɗo belɗo celluɗo beele jo
ko julɓe ɓen dartata e alqur'ana ko keɓen ɗum kono noon ko dogata ko ɗum woni ko a daɗata kono en jetti Allah e wiyeede en cuut konnguɗi men tawa konnguɗi ɗi gonata ko konnguɗi goonga tawa konnguɗi ɗi gonata ko konnguɗi yettude Allah konnguɗi ɗi kadi ɗi gonata ko konnguɗi hirjino ɗum waɗi eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe nde ɓe ballata en ɓe ndeeƴa nde wonno so tawi ɓe ndeeƴani ɓe mbawata nande so tawi ɓe nanani ɓe mbawata famde so ɓe paamani ɓe mbawata naftorade eɗen ñaaguiɓe nde ɓe ndeeƴata alhamdulillahi rabbil alamin oɗo ñalawma walla ɗiɗo ñalawmaji fof ko ñalawmaji alqur'anil karim so wiyama ñalawmaji alqur'anil karim ene anda ko ñalawmaji ɗi julɓe jeeyi kono kadi ene anda ko ñalawmaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sabu alqur'ana ko deftere nde Allah jippini e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o tampi e mayre o lori e mayre o heyɗi e mayre o ɗomɗi e mayre sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi kala mbiɗo ba haɗa mum wiide siñi e tawata ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum kañum heeɓi gueɗal mum timmugal sallllahu alayhi wa sallam kala noon ɗo julɓe ndendi tawa rendini ɓe ko ñalawmaji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene haani ene yooɗi ene ŋarɗi kono ene ɓuri tengtude ene ɓura yoodde ene ɓura ŋarɗude so tawi koye e nder Madina Gounass Madina Gounass saare nde ngannduɗa ala ko nde waɗira so wona alqur'ana ala ko nde waɗira so wona diine ala ko nde waɗira so wona sunna ala ko nde waɗira so wona tijaniya ala ko nde waɗira so wona jokkere enɗam ɗum ɗo fof so renndi woni alqur'anil azimil karim mbiɗa anndi tan ko ɓuumnata ɓernde ceerno ko no heewi kono ko ɓuri heen mawnude ko deftere Allah nde ngannden enen jannginoɓe alqur'ana to mbawɗen wonde fof e jooglinayi windere nde Allah fecci en ko mawni Allah fecci en geɗal Allah fecci en teddungal Allah fecci en ɓural nde wonna wona an yiɗata feccede e alqur'ana walla jannginoɓe alqur'an ala ko Allah muuyata feccudema jeeɗa e janngoɓe alqur'an ha gontoya e jannginoɓe alqur'an kono e keeridi Madina Gounass yo Allah yoɓ fuɗɗoraɓe alqur'ana e nder nokku he mbiɗa andi heewɓe e mabɓe guurani wuurɓe hen ɓene ne mbayno guurani ni tawde kay ko sinciraɓe alqur'ana e nokku heɓe en jettaniɓe Allah en jettiriɓe Allah sababude darde mabɓe sababude tampere mabɓe sababude jihad mabɓe ɓe nangi alqur'ana eɓe jaada e mum ha yetti ñalawma hande o hawri e génération men woni enen oɗo jiil woni enen nde ɗo yirde yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah ɓeydanɓe yurmede mum to barzakh yo Allah ɓeydanɓe weluye mum to barzakh yo Allah ɓeydanɓe dokke mum to barzakh kono kadi seerenɓe hande ɓe en jarniɓe no feewi en beltaniɓe ɓe no feewi kono kadi en ɓeydima kadi dahmitorade ɓe eɗen gandi so tawi ko ɓeto mbaɗannoɗen hanki e hande jiida nandani yaadani ɓaɗodirani ko nanɗen ɗo hande sukaɓe ene janga ko Allah ene seedi ene selli Allah ene seedi ene nanni Allah ene seedi ene weeli nde wonno heɗoto alqur'ana ko yimɓe tato walla yimɓe nayo qur'ana ala heɗotoɓe so wona yimɓe tato walla yimɓe nayo sa wi yimɓe tato keɗottoɗo sawtu o kaari ene weeli daade kaari ene weeli sawtu heewɓe ko ɗo keɗoto alqur'ana goɗɗo o ko kaari ene waawi makharijal huruf masalan kaari ko jangi e ñawoji alqur'ana ko no tottirta ɗum ni ene feewi ko ni tigi woni no jippinira oɗo ko ñawoje heɗoto e alqur'ana tataɓo o heɗoto e alqur'ana ko firongo mana ko firti alqur'ana ko
oɗo ko ɗum heɗoto e alqur'ana battuɗoɓe nayo o on heɗoto ko fof heɗo belgol dane ngol nde wonno ɗum ne kadi ko cuɗari alqur'an so qur'ana ma selli ɓuri qur'anaji fof sellude so tawi sawtu ma welade kadi wodat ko manki hen seeɗa to banggue nofru wadde keɗortoɗo sawtu belɗo o e keɗortoɗo moƴƴugol ñawoje gaddin alqur'ana o e keɗotoɗo firo ngo ɗeɗo gueɗe tati fof ene ndenda e neɗɗo goto kono ndaw ko weeɓani kala nde hakkille neɗɗo jaali e heɗagol belgol dande o haydi nande cellugol alqur'ana kala nde hakkille neɗɗo jaali heɗagol cellugol alqur'ana o hewani nande firo alqur'ana kala nde neɗɗo jaali e heɗade mana alqur'ana o hewani nande belgol ngol e cellugol ngol wadde mbimi nayaɓo o ko neɗɗo porɗo tigi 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 ko joom hakkille tigi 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 ko joom idrak tigi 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 ete en gandi ɓeeɗo tati fof walla ɓeeɗo nayo fof ene tawa e nder jonde he en keɗimo ɗo qur'ana belɗo kono noon kala nde keɗiɗa qur'ana celluɗo wi ndaw ceerno ɗeɓɗo mayde kala nde keɗiɗa qur'ana naniɗo nanniɗo mo jomum en ɓe mbawi ñawde mbimi noon ko jomum en ɓe mo janggani alqur'ana so wi kaari ene wawi alqur'ana ko yorde guite wondi ala wodanma wiide ko kaari ne weeli dande ko jannguɗo alqur'ana ñawata kaari ko jangi ko no selli walla kaari sellani kaari daɗi kaari rewi hen ɗum ko jomum en ɓe mbawi haalde ɗum aɗa yiya noon en eɗen zisa mo ganduɗa ha hijju mum ɗiggani e zisa kaari ne wawi kaari wawa ala onon on ganda ɗum kaade ɗo kaɗɗon ɗo ndeƴon ɗon wadde wawɓe ñawde alqur'ana ɓe e ɓen ɗo eɓe jooɗi eɓe limtini eɓe gandi koɓe keɗiɗo ko ene ɓuuɓi ɓernde koɓe keɗiɗo ko ene hollira janggo garowo mo ɓoyata ko ceerno siraji haalno ko ma en cuus janngude kanko wino ko e Sénégal so tawi ngal ɗo jaɓɓal sansaka oɗo himme waylaka eɗen mbawi suusde janngude alqur'ana to imaratul arabiya eɗen mbawi suusde janngude alqur'ana e Kuwait eɗen mbawi suusde janngude alqur'ana e jaziratul arab o fof saabu qur'ana ko qur'ana tan qur'ana ala qur'ana ɓaleɓe walla qur'ana multaninaɓe walla qur'ana Sénégal ala qur'ana ko qur'ana tan so qur'ana janggama no nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yettinirimo en ni ala ko kulata ha janggudemo saabu ko goto kono so tawi o janggaka no foti janggirede ni wiye oɗo qur'an noon haaɗi ko Madina Gounass de oto taccugol ngu so tawi o rewani lawol wiye o qur'an o haaɗi koye département he ayi wona qur'ana kaari en kono so qur'ana selli wonta qur'ana kaari en wonta qur'ana nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono noon kalanmi hunde tan kono woniri ni mi jingata no neɗɗo yiɗi fof kadi nanira haala ka wona haajam mbiɗo welti e fof kono mbiɗo weltani sukaɓe rewɓe ɓe konni ko kamɓe mi anda mbiyanmi ko beeli hakkillaji mi anda ko mawni himɓe en oɗon mawni himɓe no fewi soɓe jaadi e sukaɓe worɓe ɓe so tawi ɓe mbattani hakkille tan ko sukaɓe rewɓe kettata yeeso kamɓe sukaɓe worɓe eɓe gandi mbiɗa andi ɓe mettitta eɓe gandi ko noon wayi sukaɓe rewɓe ɓe so on jaadi soɓe pelliti tan ɓe gaccete caggal enen fof eɗen gandi duuɓi sappo caggal tawi ala ko faama sukaɓe rewɓe ala ko faama e maɓɓe so wona horde lacciri nana wutte nana wuppiroyto ƴoƴiroyto yaaruga ha cikkanɗen mataw kamɓe ɓe jaaka e nder diine he walla ɓe jaaka e alqur'ana kono de mataw hande kam laaɓi ko nanɗen ɗo ko de mataw ene weɗi nande ko nanɗen ɗo ko jannguɓe de mataw goto fof ene wiya ha hamam wona ɓiyam walla ha hamam wona miñam nde on no moƴƴi so hunde moƴƴi goto fof yiɗata ko hanino ko ɓinguel mum walla hanino ko miñum so moƴƴani goto fof ene willa yo hunde woɗɗito ɗum wadde en jetti Allah en jettani Allah seerenɓe ɓe dariɓe ɓe kaɓa hen wallahi so tawi ceerno dañi almudo goto e nder duuɓi tati denɗo alqur'ana ha ñeññi sa namdimomo holto rewi ha o almudo wawi ko wawi ɗo ko a tawat ceerno o ko mayɗo kaalowo qur'ana mettude nannude e hakkille neɗɗo mettude famminde neɗɗo ha o jangga no woniri ni ɗiggugol mum cellugol mum ha suusde janngude e nder rendo eɗen gandi ɗum wona tampere cukalel ngel ko tampere ceerno makko joni noon wadde soɓe limtini noon woni tata woni nayo woni joyo ha woni sukaɓe sappo ha woni sukaɓe capantata noon
eɗen nganndi ceerno o ko maayɗo kono ko maayɗo kaaloowo goonga yo haale no woniri ni yimɓe poofta gila diine l'islam fuɗɗi darni diine l'islam ko alqur'an kala to nanɗaa diine sunna tijaniya ko alqur'ana yimɓe so janngani mbawa famde diine mo ala diine wawa haalde haala sunna gollen sunna kay mata ko pamen diine taw holko wiyete diine so wona alqur'an mata sharia wona e alqur'ana jeeya mata luga wona e alqur'ana jeeya mata ko wiyete grammaire nahwu wona e alqur'ana jeeya kala deftere nanɗa ene jangge e duɗe he ya andu ala ko addina so wona ha alqur'ana faame wona luga mum wona nahwu mum wona mantiq mum wona usul wona arud wona kañƴe ɗeɗo defte fof ɗe ngari ko wallude alqur'ana wadde ko qur'an tan wona e janngede ngan sanga noon so tawi wayinɗa noon ndeke mawɗo jihaadi o mawɗo darnuɗo diine o wono nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ndeke mintereɓe makko ɓe walla généraux ji makko ɗi walla colonel en ɗi walla officier ji makko ɗi ɓen ko joom alqur'ana en ɓe woni seereɓe jannginoɓe alqur'ana en ɓe ndeke wadde seeren ɓe ko ɗiɗo e diine poftinen koye men ceernajo jannginowo alqur'an hay sinno ko limto ɓoɗo janngita andi hewɓe kadi ene juuma so tawi oɗo ceernajo wawi jannginde ko hijjo e limto ɗon haaɗi oɗo ceernajo ne wawi jannginde ha yimɓe ndena alqur'ana jahili mo anda o yawo jannginowo hijjo e limto o ko joom hijjo e limto addi ceerno nen ene rena alqur'ana ceerno mo wawa hijjo e limto almum ne rena alqur'ana woni komi jaɓani ko ceerno mo hijjo e limto wiya jangde haaɗi ko hijjo e limto mi jaɓani woni komi jaɓani kadi ko ceerno mo Allah ɓeydani hen magama jannginde yimɓe ha ndena o wiya ko ɗum tan woni jangde omo yawo ceerno hijjo e limto mi jaɓantamo ɗum so ceerno hijjo e limto wi ko ɗon jangde haaɗi mi jaɓani so ceerno ɓarno o wi kadi ko ɗum tan foti wattede hakkille mo hijjo e limto ala ko waɗi kadi mi jaɓani nde wonno wona haala wadde ndeke oɗo ceerno jannginowo alqur'ana oɗo woni arwande daraniɗo diine nodduɗo e diine golluɗo e diine fadaten hay batte ene heddi ceernajo goto on ceernajo komo Allah rokki wawde safrude ɓerɗe omo wawi wallude neɗɗo mo ɓernde mum ñawi ha ɓernde nde laaɓa nde jokkodira e Allah on wawi wallude ha neɗɗo mo connexion mum paani connexion hakkille mum ene paani so wiyama Allah famata so wiyama nelaɗo Allah famata so wiyama andugol Allah famata so wiyama zikrullah famata ceerno bawɗo walludema ha hakkille ma o waɗe décodage o jokkodira e Allah ɓernde ma añannode nde ngandungu iwa toon mawnikinare wonnode ema aɗa ɓurni kala neɗɗo iwa toon oɗo ceernajo woni deuxiéme ceernajo ɓeɗo ɗiɗo woni seereɓe diine mo alaɓe fof mi wiyani wona ceernajo kono wona e diine he kay ƴeewa moɗɗa ceernajo ceernagal ma holto yaari haal to wona diine kam wadde ceernajo jannginowo alqur'ana kanko woni priorité e nder diine l'islam kala ceerno mo nanɗa ene nodda e diine ma woni omo janngi alqur'ana ha o toowi walla hay so towani kam wonko faami e alqur'ana wadde ndeke wi julɗo ko alqur'ana wi keefeero ko yeddudemo alqur'an sabu ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yedda wona Allah yedda Allah wi sa namdima heferɓe ɓe wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah sa wi heferɓe kam onon asman kañum waɗi hoore ɓe mbiyata ko Allah waɗi sa namdima ɓe leydi ndi hol baɗɗo mbiyata ko Allah waɗi isan yedda ko nelaɗo Allah noon so yeddama ko alqur'ana yedda ndeke waɗi keefeero ko yeddugol alqur'an waɗi julɗo ko jabde alqur'ana idan eɗen poti jabde alqur'an ɗum waɗi Seydi El Hadji Mouhammad ibn Sa'id radiyallahu anhu gurdam makko fof o waɗi yo qur'ana jange alqur'an jangile ɓiɓɓe mon alqur'an nde wonno omo andi ko ɗon dañal ngal woni ko ɗon daɗal ngal woni ko ɗon kisal ngal woni aduna e lahara moƴƴo o fadi ko ɗon woni sikki ala e ɗum so neɗɗo jangi alqur'ana janginkinaki faami alqur'ana mi wiyani rende de ala o jangi alqur'ana o faami ko qur'ana yahata sa yimo omo deƴƴi a yiyaɗe makko alqur'ana sa yi omo yaha a yiyaɗe makko alqur'an sa yimo omo leli a yiyaɗe makko alqur'ana somo ñaama a yiyeten alqur'ana somo yara a yiyeten alqur'ana sabu ta'lim alqur'ana jangini kono neɗɗo feewirta e ɓandu mum eno feewirta e ɓernde mum eno feewirta e hakkille mum eno feewirta hakkunde mum e hoore mum hakkunde mum e ɓesgu mum hakkunde mum e wondi mum hakkunde mum e Allah e hakkunde mum e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum qur'ana janginde ko ɗum qur'ana famminta isan so ceerno wi yo en tinno e janngude alqur'ana e jannginde ɓiɓɓe alqur'ana fii to wi ko yo en tinno e ko nafata en e ko manata en e ko darjinta en e ko ɓamtata en gila e aduna wona ha lakara ala ko gila aduna ɗo ɗum sikki ala e ɗum
wadde ɗiɗo ñalawmaji ɗiɗo de en kulani eɗen bindana hen bakkat ɗiɗo de en kulani so kayitaji men ñalawma hande o ñobbama ñookama ɗo ñooketeɗo ha ñalawma moɗi ñoktete o mo kayita mum so ñokta tawi ko oɗo ñalawma winda hen de a turata hoore a hersata a anata won goɗɗi noon ñokteteɗe so ñoktama tawata ko turde hoore tan yadana hen sabu ñalawmaji ɗe neɗɗo ñalli fende ne ñalli haalde ko namdaka ne ñalli ñohde ene ñalli ustude ene ñalli aybinde ene ñalli habbude ete ko zamanu o jolni joni ko ɓuuri bonde kala nde yimɓe mbaɗi débattre e neɗɗo eɗa kalamo ko ɓuuri hewde sa namdima oɗon gandi kaarimo kalduno mbiyata ala min gandama har mijami jeeɗiɗi min nananmo tan iwno ganda neɗɗo o meeɗa yiidemo so ɗon kaala e makko ko wodani kadi ɓuuron wedde ɗemde andi ko konkataɓe waɗɗin kayitaji ñande ɗi ñokta sa hollama kayita a turat hoore so tawi noon a yiiɗa turde hoore ñande mum haal ko laaɓeɗa notoɗa ɗo noddeɗa gara ɗo mbiyeɗa ya ar wadde ɗiɗo ñalawmaji ko ñalawmaji ɗi gacce ala ñalawmaji ɗi perte ala ñalawmaji ɗi basal ala sikke ala so tawi wonino kala to jaaɗa e leyɗe Madina tawa ko o ɗiɗo ñalawmaji mbatta taw kala lewru legal fof ne daña hayso ko oɗo ñalawma kala lewru sikke ala pankare gustoro bonne dagal ustoro basal ustoro ñaw ustoro sabu so neɗɗo jangi alqur'ana jangi kinaji wasata ñawata hoyata lestata ɗum ko Allah foti ɗum julɓe e nder alqur'ana wadde yo Allah hebbin ɗiɗo ñalawmaji yo Allah hebbin ɗiɗo ñalawmaji kono noon bandiraɓe rewɓe koni bandiraɓe rewɓe koni onon sohnaɓe koni gande valeur aji mon ɗi ɗo Allah darni on e imamon on ko Allah waɗe mon ko timmal ngal Allah waɗe mon ngal tinoɗe gande ngal holno gandirton ngal sabu so on gandi ngal tan minen min kisat min daɗat min dañat so tawi on gandani min mbawa hisde min mbawa dañde min mbawa dadde mbaɗe feere ha gonon sehilaɓe Allah mbaɗe feere ha gonon sehilaɓe deftere Allah mbaɗe feere ha gonon sunniyankoɓe mbaɗe feere ha taw on ngala temps sowona deftere Allah nde ɓe molima Allah nde neɗɗo joɗoto ɗo e nder men taw so deftere alqur'ana hippirama hay soko suratul nasi o wawa janngude ceerno suratul nasi qul a'udhu bi rabbin nas tawa so tawi a tottama deftere hay ɗum a wawa janngude ceerno walla an a mayata a wona mayowo mataw walla jogui to ndewata paya aljanna taw wona e mayde haalan yimɓe en jangi so tawi neɗɗo mayino jeeya e ko namdete holko wonno diine ma hol gonnoɗo nelaɗo ma holko wonno deftere ma neɗɗo wawa jabade toon jabaki hande so tawi a waɗano nelaɗo sa sallam annabi ma holko woni waddemo annabi ma pasnoɗamo wona ko jangguini ko haali ko ɗum ñemtinta ko ɗum pamminkintoɗa ha paama gollira janggo sa wiyama hol annabi ma mbiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam sa wiyama hol diine ma mbiya l'islam kono ko mataw ko aɗa andi l'islam gila gataw sa anda l'islam janggo sa namdama hol diine ma ngaɓa hunuko ete ñande mum ngabol hunuko arantata hay goto ko meɓɓol hunuko piyeteɗa gon meɓɓo noon wona ñiiƴe solnata de hunuko wontata ko caggal to ko fata namdeɗa hol deftere ma aɗa suusi wiide ko qur'ana tawa a andano alqur'ana aɗa suusi wiide noon ete kadi a jaaboto question ngaji fof ko jaabete hande a jaabe a namdata question wona e ŋañade aɗa a tukko ala ñande mum a jaaboto holko wonno deftere ma alqur'ana no hande ni walla ala andan alqur'ana ŋañagol ala hen tardude jaaba taw pettal ari pettal malika e hunuko wona hunuko fatata gaade ko hoore nde wonta teppere ɗo teppe ɗe gontata hoore nde wonɗo ɗo wallahi ɗum koko arata ma ñalawma o Allah addumo namdeɗa hol deftere ma so yimɓe gubbima tuurdi tuufaje pawama leɗɗe palama leydi fiyama hen tappama hen peeluji te cigara peeloɓe gon cegamma bo peela ha wona jowre yimɓe kowata malikaji rattatata gara salamu aleykum ko wonno deftere ma ceerno yahata jaabuwol ne ɓaɗide hande ne wawno réglade hande seeɗa ɓe nani jooɗiɗo aɗa wawno arde mabɓe mbiya min hay batte mi anda min jimmi ko janggude hijjo e limta taw sabu hay batte mi anda gadda alluwal ma walla kaye ma bindanɗa hen wajiɓe ne jiiɗi wasa janggude ɓe mbi julduɗi ala julduɗi jonta diine mi haali ɗum mi haalti ɗum neɗɗo janggata kono famire diine wona julduɗi ɓuruɓe rabbinasi wona julduɗi surtout l'Ikhlas wona julduɗi sabu sa juuli a wi Allahu akbar
a jangi fatiha a fawi hen simore sa jaggi koppi kay mataw kadi wona fatiha simore ne jangata wonko jangata sa ɓamtima e koppi kay wona fatiha simore wonko juumeteɗon woɓɓe noon ne dillino toon e ganda ko dillintoni kono Allah tan ne andi ko dillinton ko woni maɗum lamne kay ɓay on jaɓani haalde ko dillinton ko sa sujjoyi wona fatiha simore wonko haalte sa jottima wona fatiha simore wonko haalte sa ɓamtima wonko haalte tahiyatu lillahi wonko haalte joni noon ɗiɗo fof so tawi garani so wiyama ya janggoy duɗal ceero baboy hay soko cimojane daña ko julɗa aɗane fenade haalama ɗum kay wona julduɗi peccinani fuɗɗaki ni enen sattima dokkataɗo micro mi wiyani sukaɓe jangguɗoɓe ala fodde ko joyiɗo ko yo janggana fatiha celluɗo keng mi suusi yaltinde 10 000 mi fawa hen kala fatiha taw mo selli keng wona fatiha made ala fatiha Allah o janggamo yimɓe nana hewɓe mbiyat ɗo ene juulo takkusan taw juulino wadde neɗɗo woto funto hoore muɗum jiya neɗɗo taw o meeɗa hippide defre alqur'ana mo jangga etiki en tijaniyankoɓe Cheikh Tidiane wi radiyallahu anhu almudam kala ko famɗi ko jangi e nder ñalawma he yo jango hisbaji ɗiɗi kala ko famɗi kadi wona maslahaje ɗum way kono lazim ni almudo Cheikh Tidiane jangude hisbaji ɗiɗi way kono lazim ni almudo Cheikh Tidiane ɗen gandi accata lazim taw ko almudo makko normal o ɗon kadi mbiyenmi wona wiyen on nangoɓe to goni mbiya mbiɗa nanga an hay ko nangol wirdu ceerno garɗo fof mbiɗa nanga on tampini yimɓe nangue ko birdoton almudo Cheikh Tidiane birdowo lazim no lazim woniri obligatoire e makko ko noon jangude hisbaji ɗiɗi mbaɗɗorimo so janggani ɗo subaka yo janggu tisbar so heɓaki yo janggude futuro so heɓani woto lelo o janggani ɗi kono jiya neɗɗo mo meeɗa jangude deftere suudu makko ndu ala deftere waliyadu billahi won galle mo ala deftere galle julɓe galle o ala deftere ɓe moftani deftere galle julɓe on moftani deftere ceerno ko gonɗon holko gonɗon on moftani deftere wotere waliyadu billah ɗum de serti e koreji men ɓe goɗɗani en no fewi sa yeehi leydi Guinée to wiyete ɗo Fouta Dialo jogiiɓe duuɓi 70 sooda alluwal sooda deftere ara janga hijjo janga limto tara ha reena alqur'ana ha tafsira alqur'ana bagara naati taw ko tafsiri dañi duuɓi 70 ngara tawa caali kiiɗo fof ko mawɓe nayeɓe rewɓe janggata heen wona sukaaɓe ceerno o janginta ko mawɓe rewɓe nayeɓe hanki mo ɓooyani e gurdam ceerno radiallahu anhu hewɓe kuññima ɗo deftere wiyetede Hamdan yummiraɓe heɓe kuññi Hamdan nde wonno ɓe jogui haaju e diine wona Hamdan tan foti huñede kono Hamdan mi yetti laamɗo bawɗo mo ronkata wona tawhid haala wotoɗinde ha Allah haala so eɓe nguna eɓe jima Hamdan so eɓe ƴooga eɓe jima Hamdan so eɓe pitta eɓe jima Hamdan hande wona Hamdan lomti hande oɗon gandi ko lomti mi anda inɗe santoreɓe kono kam mbiɗa andi TikTok hande neɗɗo fof nana e nder TikTok o sonamo ala téléphone kala mo jiiɗana e nder TikTok sinno kam a natanno TikTok jaltina ton ko waɗi fayida marhaban kono naade TikTok oɗo tawa live makko mo darɗa fof ko omo ama oɗo ko ene ƴettodire oɗo ko ene haala ko boni oɗo ko ene yaltini ɓandu mum ala fof mo jeeta e TikTok am mbiya e kom TikTok mum nafi kala jogiiɗo téléphone ne jogui TikTok on e haala politique ete goto fof ko haalde ko hay batte ala ko andi hen puɗɗuɗo TikTok o a metta yiidemo hay téléphone camarɗo ala saka TikTok leydi Sénégal jogiiɓe leydi ndi ɓen jaltata e télé kalta e radio kala nokku jogiiɓe alhaali oɓe ɓen jaltata e TikTok minen mbiɗen mbawi yaltude TikTok mbiɗen mbawi haalde gila fajiri ha futuro taw konngol min kaadi fof min deftata hen kono min ngala ha joni TikTok mbiɗen mbawi haalde min tampata taw kadi komin kalta ko ne nafa kono min paadi yimɓe koto galleji to tawi min toon toɗon jiiɗi jangde min jangguina on kala no jiiɗon goto amen e TikTok andu koko ƴooña walla no kaldanmi ɗo ni ɓay hande zamanu o saɗa haaltan haal jaam kaala goonga mbiɗan ni ɓe taƴi kam kunte mboɗo wiyama e TikTok ko hatta kam hulde min ko kalano kam suuɗaki ɗum wadde ko yewtere jiɗɗen wadde nde ene namni fodde 3 heures de temps lewru 3 kono ñalawma o rokkani ɗum ceerno Cheikh ma ar jokkana en caaliki habaru muɗum haalama mbatten hen hakkillaji meɗen kono ko jimmi ko wiide tan ko jinnomi ko haalde vitesse mo joguimi ɗo joni o mi anda ha caggal gueƴi somi aritaka mabɓe darto
sabu masiŋa mo han kadi huɓɓi joni noon mi uddira haala ka kala nde mbammi yewtere hannde komi pelliɗo haalde ɗum inchallahu taala eɗen jiɗi ɓiɓɓe men ɓe fof mbaɗe barke walla enen baabiraaɓe eɗen jiɗi ɓiɓɓe men mbaɗe barke enen rewɓe eɗen jiɗi ɓiɓɓe men mbaɗe barke annabaaɓe ne wonno ko ƴoƴɓe kamɓe so eɓe ñaago ɓiɗɗo ɓe mbiyata ko Allah rokkam ɓiɗɗo mbaɗaɗo barke enen ɓaydiki en ɗayɓe ko ɓiɗɗo tan ete ɓiɗɗo o tirsowo wona heen ceernaade gooto ganndo kaalowo ko nafara o wi kanko Allah longinnomo hunde wootere o haalinde nanmi minne o mi haalde kala to ngommi o wi nde o anndi sens nguurdam neɗɗo ko dewgal so resi o yiɗi ko jibinde jooɗiɗo hitaande duuɓi ɗiɗi jibinaade fof wonta kono kaangaaɗo li ɓiɗɗo gila ndesmi taw ko duuɓi ɗiɗi tan o wi kanko nde wonno omo anndi ko jibinta ko o yiɗi heen ko yo barkin yo Allah waɗe muɗum barke o wi so yehi haa jamma so omo lelo o naata nder suudu o wiya Allah aɗa anndi hakkunde ɓe joom suudam o ko ñalli ko min ñallide mum ko aɗa anndi ko ñalli ko somtademi aɗa anndi o ñalli ko siftademi alaa ko wiyanimi sona fiidemi aɗa anndi ene haamni Allah wona anndi kam ɗum weɗani kono mbiɗen dañji ɓiɓɓe noon ɓiɓɓe ɓe wona ɓiɓɓe makko tan ko ɓiɓɓam e ɓiɓɓe makko minen ndenndi ɓe so ɓe mbarkini ko minen ɗiɗo ndenndi yo Allah dallu so wonno ɓe mbayi ko minen ɗiɗo ndenndi min geɗalam ngal mi yaafima haa laaɓi Allah so tawi ko pour min tikkiranɗamo anne kadi yaafo taw min mi yaafima ndar joyire bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi rafa'a bil himami aqwama wa ballagha bis sidqi murada وجعل العزائم مفاتيح التوفيق وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دل أمته على معالي الأمور سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وحثه على سبل المقاصد وعلو الهمة وعلى ما علمنا أن علو الهمة حياة للقلوب وسبب للفلاح والنجاح صلى الله عليه وآله وسلم اللهم ارزقنا همما عالية وقلوبا صادقة صافية يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام yo Allah julɗe ceerno meɗen cheikhana Ahmada Tidiani radiallahu taala anhu e ceerno meɗen mawɗo meɗen kohowo meɗen mo jiɗɗen haalde ɗo haala muɗum tawi en mbawa kono ken ƴoñaɓe ken feɗiɓe haalde so alani malla tasawni mukhalafatuhum on ceerno baboy ñaagui en yen mbaɗanmo ndeɗo yewtere jewtare mo ceerno wallahi en mbawa kono noon ma en gueto taw ko guetoroɗen ɗo ko gollirde kadi konngol mo jogorɗen haalde ɗo ene jeeya e haalaji makko kanko ceerno en naatani noon e haalde gurdam makko raw ko dalil mo jiɗɗen wadde eɗen ñentini ceerno e ko jogorɗen haalde ɗo ko en nani e haalaji moƴƴuɓe ne kaala ceerno wi nde ceerno hanne wimo walla nde seydi alhaji ali wimo ka perowo omo andi force ko seydi alhaji ali wi koko waɗete kono mo andi ceerno hamɓe omo miiji jaɓoyta woni e wadde taraddum o ronki andude no waɗata ko ɗum noon woni ko heɓi kamɓenen ceerno meɗen ceerno Ahmada Tidiani Sow gonɗo sababu oɗon ñalawma jinnaɗo meɗen ko noonne kadi ceerno Abou Sow ko kamɓe ñaagui en yen mbaɗanɓe yewtere ceerno ma mbaɗen mbaɗowo o wawa mbaɗe heɗ o haalotako kono kadi woppotako ko ma haalo ceerno eɗen keeminande haalaji makko to bange taarih kono wona on bange jiɗɗon wuroraade hay on ma en dartuɗen eɗen nana ceerno jibinande makko e jibineede mo holɗo jibina e hol jibinɗem e holɗo ceerno mawni e holto ceerno jangi e holto ceerno rewi haa ceerno yetti Madina Gounass haa sinci Madina Gounass hay ɗum ma en jaaki e ɗum bi isnillahi taala kono ko ɓurɗen ƴoneede yiɗde haalde ko towgol himme ceerno wo uluwi himmatihi
ورحلته إلى الله وشجاعته وصبره وتوكله على الله وعقله وما أدراكم ما عقله holko anninta en hol ceerno wallahi en ganda ceerno jiiɗen ko mbeelu makko ngu kono haqiqe yimɓe ganda ceerno ndeke en barkinortoran ceerno meɗen ceerno alhaji mouhammad ibni saidin radiallahu taala anhu ko abbere walla mbiya ko puɗol walla mbiya ko fooɓre walla mbiya ko lekki walla mbiya ko ɓesnoje ɓurɗe wedde e ɓesnoje ɗe ngannduɗa tagore nde fewi ñaami ɗum ala mo naftoraki ɗen ɓesnoje somi rokki heñiruma on paam ceerno woni puɗol toon to wiyete Ganguel Sibu Moussa taw oɗon jaafi noon mami haal mi refte ko kalmi joni ko fasceyi la takarrara taɓarra mbimi mami haala ɗen ceerno holto jibina mami haala ɗen hol jibinɓe o ɗum mami haal ɗum mami haal holɗo rewi kono ko ariɓe ɗe naatay ɗum ko oɗo gasal yimɓe waɗande hen ha ganden hol ceerno ha ganden hol goɗɗo puɗol biyetengol ceerno radiallahu taala anu ceerno alhaji mouhammad ibni saidin radiallahu taala anhu o woni puɗol walla o woni kay mbiyannoɓe foɗɗere toon to Ganguel Sibu Moussa ceerno wonoyi puɗol toon to Gijilon ceerno wonoye fooɓre to Cilon ceerno Hamme Baba ceerno wonoye leggal daringal to ceerno Ahmad Baro kono noon ceerno wonoye leɗɗe wonoye cate ɗe ngannduɗa ɓesnoje ɗe cimmi muɗum toon to Seydi Alhaji Yaade o arti o woni ɓesnoje ɗe juuɓe fof ene ñaama hen ne naftori kiilakki noon ne jogiiɗo ki dari ko e leydi ndin leydi woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo ko tafsir tan no e mbaɗɗum tafsir bi isnillahi taala inchallahu taala jiɗɗen haalde ko gurdam ceerno meɗen alhaji mouhammad ibne saidin ceerno o wiyete ko mouhammadou bnu saidin omo wiye noon mouhammadou siraji kono ko mouhammadou bnu saidin koye nden inde makko hannde noddirtenmo sababu nde baɗɗo ñalowma o ene ɓaɗinde inde mbiyenmo mouhammadou bnu saidin wadde en gadi ko mouhammadou ɓi saidu bamma ko wiyete ko saidu alpha o jibina ko ɗo wiyete cikitte wa amma nene makko wiyete ko hawli mamadou ndeke ceerno en gandi nene makko ko girillajo wa amma bammakko ko boosoyajo ceerno jibinama Ganguel kono o mawnani Ganguel noon o mawnoyi koto wiyete astahfirullah ceerno jibinama cikitte taw ɗon jaabi ceerno jibinama cikitte e mbiɗen jibinimo ko biyeteɗo Mamadou Hawli o woni bammakko wa amma nene makko nene makko de ko hawli astahfirullah jafno ceerno wiyete ko alhaji mouhammad ibne saidou alpha tawɗo jaabi saidou alpha woni bammakko nene makko woni hawli mamadou o jibina ɗon ɗo cikitte kono o mawnani cikitte o mawnoyi koto Ganguel ɗum nene jogii sababu ko dayimo ɗon nene makko tokoso nan toon ene wiye hawa on e nene makko jiiɗi jumma e baba o mawni ɗon o woni ɗon gila ko suka haw dañi duuɓi 6 omo ƴafto haw dañi duuɓi 19 e nder ko woni ɗon ko noon ceerno Sibu Moussa ene janngina ko ɗon o fuɗɗi janngude ulumu o janngii ɗon ulumul arabiyati o janngii ɗon huunde e madhul nabiyi sallllahu alayhi wa sallam o janngii ɗon huunde e nahwu nde ceerno immii ɗon nde o immoto ɗon omo yara duuɓi 19 ko ɗo ceerno jogii himme yaade dartoyde gandal ɗum ɗon ene jogii ko jooforo ɗii duuɓi 19 ɗi ceerno dañi haa joli e ɓernde makko himme toonɗo o seeraninoɗe himme dartoyde gandal e leeɗiɗo makko duuɓi 19 e ɗi joofoyo oɗo jeyaɗo Allah jogorɗoyaade mawo yawo sincoyo wuro teddugo taw wuro ngo ne waɗi leeɗe 19 e ley ɗum ɗo ko ramsuwol ɗo kawi so Allah inchallah ceerno imima Ganguel o yehi to ceerno meɗen ceerno Ahmadou Mouhtar ayi ɗum addi mbiɗen ceerno woni foɗɗere to Ganguel wonɗo ceerno Sibu Moussa ay kono oɗon puɗol toon to Gijilon ceerno Ahmadou Mouhtar on ceerno ɓoydani e makko ceerno woddi e makko ko lebbi 6 ceerno Ahmadou Mouhtar taw ko mawɗo ruttima yalti aduna ɓe disnodiri kamɓe almuɓe mawɗitiɓe ɓe holtoɓe potoyde jokkoyde gandal maɓɓe e jangge maɓɓe ɓe kawri ɓe mbi ceerno Hamme Baba o koye almuɓe ceerno Ahmadou Mouhtar jeeya jangge sanne jehen to makko jokkoyen to makko ɓe payi Cilon kanko ceerno o ardi eɓe wonduno ɓe ñaagi ceerno Hamme nde jokkantaɓe jangde ceerno Hamme jaɓaniɓe nde jokkana kono ko e dow condition ŋaji ɗiɗi ɓe jaɓi ɗum
holko ceerno hamme wiiɓe ko min jogoto darsu mi wiya ɗo puɗɗo tan ɗo kaata ton ɓe mbi min jaɓi gueɗel ɗimmel ngel darsu nawlodirtaki walla deftere nawlodirtaki so deftere ƴeftama ko mane maaye nde deftere wonde ƴefte kala almudo garɗo nde yiɗi ƴeftude nde ɗo deftere ala a fadat hande maayo walla kam ƴeftida e jangoɓe ɓe soɓe maayi ɓamtoɓe ɓe ƴeftida e ɓen ɓe mbi ɓe jaɓi ɗum ɓe ngari ɗo ceerno hamme e janga ɗon ɗum wonno ko 1919 saabu ceerno 1918 o yehi gijilon 1919 nde natata ɓe ngari cilon o wonde ceerno hamme duuɓi jeenayi ko gonga kono ko duuɓi joyɗi o janggatno hen duuɓi nayyi ko ceerno hamme ene nehamo ene findinamo ene waɗa makko tarbiya ene jangginamo ndeke ɗo goddiɗo 1919 1920 1921 22 23 ha 24 ha 25 ceerno waɗi galle ɗumne kadi ko ceerno hamme adi waɗandimo galle suɓanimo e sohnaɓe tedduɓe Fuuta nene meɗen nene Mariame Seydi ene jeeya to hoore fonde o waɗi galle ɗon ɓe cilon kono o woppani ceerno hamme woppani ɗum ɗon nene issane ɗon hakkunde makko e ceerno hamme baba radiyallahu taala anhu nde wonde ceerno ko belɗo yiide ko puɗol uurngol mawngol coftugol ngol ngannduɗa sa yi ɗum tan anda ɗum ko Allah waɗi ɗo nde o ari cilon ceerno hamme tiñe makko ɓeydare no feewi caggal kankono o tiñi e ceerno hamme ɓeydare no feewi ceerno hamme o horsinimo takkimo e hoore muɗum waɗimo afu muɗum waɗimo ɓiyo muɗum waɗimo ñaamo mum e nana muɗum funnaage mum e hirnaage muɗum ɗum waɗi ceerno hamme wiyatnomo ko Muhammadam ceerno hamme jaɓataɓe ceerno yaada e sukaaɓe no sukaaɓe jarata nderuɗo fijoyɗi ceerno hamme jaɓantamo ɗum hay so yah ceerno hamme nulanamo o ara so ari o ronka andurki ceerno hamme noddirimo wiyamo jooɗo premier mo o famani janggo kadi o yaada e almuɓe walla sukaaɓe no sukaaɓe mbaɗata ni ceerno hamme namɗo to Mouhammad Sall ɗum ɓe mbiya o yiɗi o noddaye kam ceerno noddoye ara so ari ceerno hamme wiyamo jooɗo ɓe mboɗa ƴewɗum nde waɗata laabi tati laabi nayi o faami ɗum ɗo ko haala wonɗo ceerno hamme wimo komi yiɗa jaaha an wonɗo am ɗo tan won saram ɗo tan won takkam ɗo tan o woni ɗon o woni afo ceerno hamme ene jeeya e kaalis mawɗo mo ceerno waɗi ɗon mo ngannduɗa enen fof enen pawi e giɗi nde o ari cilon o tawi ko ceerno hamme baaba on saha noon mo jogormi haalde ɗo ko wona ayiɗo wona calagol almuɓe wonɓe ɗon ɓe kono noon ɓe pintanano ɗum e wonde tenanoɓe ceerno hamme sodanno leɗɗe won goto e ñalawmaji ceerno hamme ne jooɗine darsina suka ñulato ndur nder galle to yo ar o wiya ceerno hamme e tuttumo dépasse ene soode leɗɗe ndeke ceerno nani ɗum memi ceerno waɗi e makko tasir almuɓe fotɓe ni ceerno hamme baaba waɗa dépasse nebam waɗa dépasse gawri waɗa dépasse maaro kadi waɗa dépasse leɗɗe te leɗɗe nan e ladde he ceerno wujiɗi koye darsude gonno ceerno hamme tinani ceerno alhaji Mouhammad Dine Saïd yalti e almuɓe ɓe o fayi ladde o teeni noon waade nde sagaraɓe tato mbawa rondade te ceerno pamaro wonno o rooɗi waade ɗe toon to ladde to mo sippira e mayre omo daaso ha o yetti galle o ceerno hamme tinani ceerno hamme ɗo jooɗi ene darsina ɗo tukiri yi ceerno ene rooɗi nde ɗo waade nde sagaraɓe tato mbawa rondade ceerno hamme moosi ɗin moosaɗi ɗi ngannduɗa ene memi ɓernde ceerno hamme ene ɓuuɓi ɓernde ɗum rufi e ceerno ɗum waɗi ceerno so yiɗi yoɗen o ɗano o gollante tan ɗe leɗɗe ɗe ceerno tenante hannde wuro ngo fof ene barkinori hen saro ɗo fof ene barkinori hen ɗum ko jobdi walla ko hunde e seeɗa ko ceerno yoɓa e jobdidi ceerno hamme walla nde o waɗanno ceerno hamme ɗum waɗi ɗe leɗɗe ɗe jeynen ɗo ɗe ko jobdi ceerno won ɗo kono wona toon paanoɗen nde ceerno woni cilon ha 1925 ceerno hamme waɗanimo galle kono noon ɓe ceertani ceerno hamme woppitani o ene wonde makko yamirimo yo ruttiɗo gijilon ay o ruttiɗo gijilon o woni gijilon seeɗa o ɓooyani lebbi jeegom o imiri toon noon ko bitik o wanno toon ceerno Ahmada Tidiani waɗannomo bitik o noon ɓooyani o arti to cilon ɗo o faati hoore fonde o woni o duuɓi ɗiɗi kono duuɓi ɗiɗi ɗi noon o humpodirani e ceerno hamme omo gollodiri e ceerno hamme omo ara ziyara daima omo ittodiri e ceerno hamme eɓe bindodira eɓe kalda o woni ɗon ha 1926 27 jooli e ɓernde makko yaade o salminoya o jokkoye endam to Kolda mawni ko ceerno Oumar Touré o ari o wayni ceerno hamme ɓe ɗiɗi yaade Kolda
mi jokkoye enɗam e mawnam nan toon nde wi ceerno Oumar Touré ko noon ne sa yamiri kam somi yettima ɗo Kolda ɗo mbeɗe nana jeyaɗo Allah biyeteɗo Seydi Alhaji Ali mi yaha on ne mi salminamo mi juuromo mi jokka e makko enɗam nde wonde noon ceerno ko muɗum o suuda ha seere ɓe hokkoɓe haydude ay o haalni ceerno Hamme so yettima toon omo yiɗi yiide Seydi Alhaji Ali ay ceerno Hamme haɗayni mo nde wonde o suuɗaki ɗum waɗi ko seere ɓe hokkoɓe fof ko nde makko kamɓe fof ndendimo hay hen goto o suuɗata ceerno Hamme yamirimo o immi ɗon ɗo hoore fonde ɗo 1927 o yehi o rewoyi Njarem o imiri ɗon haw yettoyi Kolda o tawi ɗon ceerno Oumar Touré ceerno Oumar Touré bismimo o woni ɗon e galle ɗe ko e nder ko woni ɗon e galle ɗe ko Seydi Alhaji Ali tawimo ɗon kanko ɗon fuɗɗi yiide Seydi Alhaji Ali kono on saaha noon wona gollodiral hakkude maɓɓe o imiri ɗon 1927 o arti Gaga Fouta o arti yiide ceerno Hamme astahfirullah o woni ɗon 27 o 28 o imiri Kolda o arti Fouta o woni ɗon ha 28 o maayi 29 o noon o rutiri ko 29 o rutiri hankkadi mi faade Madina Elhadj nde ceerno Fedi ko adi noon omo rutiro 29 o tan o yiidino e Seydi Alhaji Ali no nanirten qissa woni ɓe kaldi ko heewi ɓe mbaddi ko heewi Seydi Alhaji Ali wimo a ferat on saaha no jolani e ɓernde ceerno ferde kanko kay ko arde tan o yiye Seydi Alhaji Ali o haalda e muɗum o juurodira e muɗum o gollodira e muɗum o jokka e muɗum enɗam o rutiro Seydi Alhaji Ali wimo ka ferowo te ceerno andi wawa ferde kanko ceerno haaltata o wi ko haɗimo wawde ferde ko geɗe ɗiɗi geɗel ɗimmel geɗel gaɗale ceerno Hamme ko ceerno makko o wawa accude ɗum fuuta ha laaɓa o ara o jooɗo gal o jooɗono Seydi Alhaji Ali kanko fof noon e yidde Seydi Alhaji Ali geɗel ɗimmel ngel to fuuta no woni wuuro maɓɓe hoore fonde ɗo ɓen ne jogii aada goto on aada o yiɗi fennude ɗum leñol maɓɓe ngol woni fami maɓɓe o eɓe kawri kala nde neɗɗo barkili e fami maɓɓe he wonta e wuuro hen an kay a maayi tan walla gegga ceerno tawi so feri o ari Madina Alhaji Ali gogo o acci ceerno Hamme geɗel ɗimmel ngel ko haalte koye o jaɓi ɗum wondema ɓayde o barkini o wonta ɗum o wi nde Seydi Alhaji Ali wimo ka ferowo kanko ko ɗe geɗe ɗiɗi ngoni e yiilade e ɓernde makko he wawa wonde kono noon o seeɗani o ɗaali o no nanirten qissa o ni ɗum ko nde o ari premier makko baɗu o woni 27 o taw o suwa wittirade 28 29 o feri 27 mo yiiduno e Seydi Alhaji Ali ko nden o wadda ɗum e raɓɓiɗinade tan nde yeehi ha ɓernde makko ɗaali o andi kam ɗo force ko perowo o jaɓani Seydi Alhaji Ali o wi joni mi jaɓi komi peranowo kono noon mi yahat mi haalda e ceerno Hamme o haalde Seydi Alhaji Ali 27 o haalde e muɗum wimo yak sa waynima so ceerno ma jaɓi ngara o artiga Fuuta ga o rumtiga 28 o haalani ceerno Hamme wimo kaɗo haala o haaltanan ɗum o wi ceerno Hamme ɓe yiɗi ferde mi ferani Seydi Alhaji Ali ceerno Hamme wimo ya jooɗoyɗa hoore fonde ka haala o haaltanan ɗum o yehi hoore fonde o jooɗima ɗo lebbi 9 omo wadda e ɓernde o suusa haaltande ceerno Hamme haala ga te wal haali omo yiɗi ferde Seydi Alhaji Ali wimo yo ar ƴeewe ɗo armudagal ceerno o salanaki ceerno makko o kono o salanaki ceerno makko o ɗum tindini ceerno ko nehaɗo ceerno ko keɗiɗe ceerno wona keɗiɗe e raɓɓiɗinade ha ñalawma goto ceerno Hamme noddimo wimo Alhaji Mouhammad Saïd mi jaɓi arfer ɗum noon hankkadi taw beytoon nafo o naati nde ceerno Hamme waɗani mo duwaw windi letere wimo yo yawa fer ceerno feri ko ɓen noon o fayde Seydi Alhaji Ali Seydi Alhaji Ali o tawi kene jaɓɓimo e no moƴƴuɓe mbanno haaltanimo ko woni sababu ha jaɓɓimo haaltanimo fodde duuɓi jeeɗiɗi ene faɗimo ene yiyamo e hadara Allah wondema ko garowo o suwa arde hande noon o ari bisimilla makko wona e nder wuuro ngo o bisma wona e nder galleji o bisma no nanirten bisma o qisaji ɗo ni Seydi Alhaji Ali wimo bisminani koye ɓerdam ni woni Seydi Alhaji Ali bismimo 29 ha 30 31 32 33 34 45 fof eɓe gondi sa ɗimi ko duuɓi jeegom wadde dakaji woni hankkadi ceerno kala hitande ceerno waɗa daka o fuɗɗi wadde daka ko 1940 nde ceerno fuɗɗi wadde daka 41 42 on saaha astahfirullah 1942 ceerno fuɗɗi wadde daka 1940 o kanko ceerno o yeehi funnague o artoye 42 nden o fuɗɗi wadde daka 43 44 hankkadi so waɗi daka moƴƴi so dañani wadde daka o ɗamno e segel he Gambie o walla Guinée o walla Casamance o ni ceerno woniri kala nde o ɗanni
o wasa wadde daka nde o ɗannaki fof o waɗa daka noon woniri ha 1960 gila 1960 ila yawmina hada ceerno meeɗani wadde daka ko ni ceerno woniri ceerno wuuri e wuro ngo e l'islam e jokkere enɗam omo neha julɓe ɓe omo findina julɓe ɓe ha Allah moƴƴanimo o dañi lomto makko timmuɗo mo ganduɗa o wontimo o wonti ɗum ɗon nen kadi kawis Allah nde o dañata on makko lomto timmuɗo taw o wuuri e wuro he duuɓi 46 walla duuɓi 45 mo acci ɗo no taw woni adama timmuɗo sa limi karfeje adama tongata to banggue aɓe jaɗa ko 45 taw o acciɗo rajulu mo ganduɗa on woni adama timmuɗo ceerno meɗen ceerno Ahmada Tijjani kanko ceerno ene jeeya e ɓuure makko e nder ko woni ɗo e ngoɗo wuuro o serani omo yaɗo e dawa omo arta e nder ko woni ɗum ɗo ko kadi o sincani julɓe ɓe jamaji 46 e guure 46 e jumaji 34 ɗum ɗo fof ko ceerno waɗi ɗum mi namdori on Allah e fodde ko ganduɗon minal awwalina ilal akhirina hol baɗɗo ɗum ɗo ko kalmiɗo kon ceerno meɗen ceerno Ahmada ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Siraji radiyallahu taala anhu ceerno haalde mo weɓani taw oɗon jaafi ko en ƴoñaɓe e haalde kono en gona wawɓe haalde tarif ceerno nde wonde en janggani tarif makko ɗum noon eɗen mbiyen astahfirullah eɗen daɓɓiɗini hen kono ko ñaguiɗen o en mbawa salanade ɗum fawɗen ko ma kaalen tan ko mbasiromi julɓe ɓe dendagal gonɗo ɗo sa fuurenke sa ngabunke sa pullo ko jiɗɗa fof gona yo en gar enen fof ndenden ceerno naftoroɗen ƴeerno ko noonne kadi juuren ceerno ko nafoore ɓolde ko lekki ki ganduɗa ko wiltuki ko lekki ki ganduɗa ko ɓuurki ko lekki ki ganduɗa ko welki no ɗum ɗo ko enen fof ndende muɗum alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah waɗen wuuroɓe alhaji Mouhammad ibn Saïd Allah waɗa en kadi hiramɓe mo e yiɗɓe mo e nafɓe mo e naftoriɓe mo nafdema de noon ko wadde ko ceerno wi ko taw kadi en gaybinani wuuro ngo alhamdulillahi rabbil alamin e jurnata ko e namdal ngal musidɗo o namdi kono foti laabi ceerno hajjoy o hol hitande ceerno fuɗɗi hajjoyde o fuɗɗi hajjoyde kam ko 1940 nde ceerno meeɗi hajjoyde wa amma no foti laabi o hajjoy mi anda ɗiɗi ɗi kam jananami ceerno hajjoyji laabi ɗiɗi wa amma a namdima kadi holno daka arde makko daka o ko mawɓe moƴƴuɓe ɓe ñaaguimo yo waɗanɓe ko wiyete daka donde noon omo joguino anniya tan sahaji so yeewi o waɗani hay hunde o yaha e ladde he o wona e rewde Allah o yaada toon e yimɓe moƴƴuɓe ɓe ha noon waɗi saaha ɓe ñaaguimo biyeteɗo ceerno Aliou Salih on ko ɓokki jawinajo kamɓe jaari ñaaguimo ceerno joni min jiiɗi mbaɗanamin daka taw kadi daka wasata ha wadde ɓe lomtiniɓe kamɓe fof mawɓe ɓe biyeteɗo ceerno Aliou Salih on haalan ceerno jaɓi wa amma ko ceerno tan e anniya muɗum fuɗɗi wadde daka o waɗiranno daka premier mo ko yaade e ladde he tan o waɗa comme no halwani o wona toon balɗe daka ɗi ɗum waɗi sahaji no wonanno lewru taw ceerno woni e ladde he ne waɗa daka ko ni daka arde inchallah Madina Guna fof e ceerno ɗum ɗo fof ko jiiten ɗo ko teddungal ngal Allah rokki Alaji Mamadou Seydou teddungal ngal Alaji rokki Alaji Mamadou Seydou minen kam min kaani tan ko yettude Allah minen jetta Allah minen jetta mawɓe ɓe min jetti Allah minen jetti mawɓe wonɗo mawɓe gila perani Allah e nala ɗum Allah addiɓe o femde hannde min jii hen tan ko jaam tan ɗum ɗo fof Allah e barkeji maɓɓe Alaji Mamadou Seydou meeɗi arde ñallude jooɗade ɗo ɗo galle ɗo hedde manggo e amen ɗo ñalli ɗo o wi amen minen jiɗi moon min jiɗi moon yiili moon addi moon ɗo ɗum noon ko tawrun momi toon to o jawɗele tawrumo to gaccuɗon garɗon ɗo ɗe ɗen jawɗele heɗe fof ɗeni cagga ɗeni ɗo baafe ɗo minen fof min jecciti sukaɓe fof jecciti hoynayele moɗɗe fof nan ɗo ɗen noon ɗum fof Allah addi ɗum ɗo hannde heddi ko minen jetta Allah e nelaɗo muɗum min kam wawa haalde a yimɓe mbe yetta Allah e nelaɗo mbe yetta ceerno Abou mi anda hay goto e aduna sona ceerno Abou goto gandu saabu guilñande pinmi femde hannde ko kanko jiimi kanko baba goddi kanko neymi ha pommini ala ko waɗananimi aduna kanko adi kam sodande montor femde hannde mi yejjita ranmaya mbeɗa yetta Allah e nelaɗo mum ɓe yettam mbe ñaago Allah noon sukaɓe amen ɓe min godi sukaɓe galle ɓe
yomin mbattodir haqqillaji min teddin ceerno Abou min jaggamo juuɗe sappo o waɗana amen ko saabu ala ko wannani amen aduna minen ñaagui Allah yo Allah juutno balɗe makko ɗe rokkamo ko yiiɗi teddinamo bijahi nabi wa sabi min ñaagui sukaɓeɓe yomin ndendu min ko neɗɗo goto min toppito mawɗo kanko wonani amen ɗo hannde eyyi alhamdulillahi rabbil alamin noon mi yetti Allah mi yetti hen baboy no feewi saabu ko ɗo darani amen ɗo hay goto wawa ɗo darade kadi min jetti Allah min jettimo min ñaagi wassalam ko jambar ɓe no feewi e rendo ngo noon ego yiɗi neɗɗo mo ganduɗa o biteɗo jambar wonande kay famoɓe ɓe eyyi ɗum kadi so ɓenni jinnaɓe men ɓe no wayno ceerno Daha Sow ceerno Abou Sow ceerno Ibnu Oumar kalɗo ɗo joni ɓoyani o Ibnu Oumar ceerno Cheikh enen ko ɓen goni jinnaɓe men to banggue worɓe hannde e aduna o kadi ha ila yawmiddin eɗen jorti kamɓe goni jinnaɓe meɗen kadi alhamdulillah eɗen jesnaɓe Allah no feewi en jawaki ɓe kadi hay saaha goto eɓe jiiɗi en eɓe korsini en eɓe puusa en eɓe mballa en kadi nder e bowal saabu oɗo Ibnu Oumar bammen Ibnu Oumar ceerno Cheikh oɗo somi jolama mi wiya no mbami e makko ni walla no wayi am ni hay ɓesgu ngo jibini ngo wayani makko ene gasa noon taw wonde ko bammo ko innirami kono min wona ɗum jiimi tan komo yiiɗi omo horsiɗi ko waɗata ko e nder o less o foof kadi mi susa ɗum haalde ɗum noon wadde mbeɗa wiya yo Allah yemo moƴƴere yo Allah teddinmo jinnaɓe men goɗɗo o kadi ceerno Daha kankone eɗen ñaagui Allah ɗum ɗo kadi omo jeeya e sababu majjum saabu kanko omo jeeya e seeɗa ɓe jangguinɓe en jejjidantamo eyyi kadi ɗum so ɓenni kanko e cukagam min baboye kalowo ɗo mo andano ɗum anda omo jeeya kanko ceerno Daha hiranannoɓe kam yomi janggo omo jeeya e haɓanannoɓe kam yomi janggo men teskiɗo o jour goto mbeɗa immi galle ceerno mbeɗa janggoyno mbeɗa salti mbeɗa yiiɗi saltade mbeɗa arti ɗo nanmi omo ñumono babam omo wiya babam salode ngernude yo janggo ala ko foti wadde sowona weejo o yiiɗa winan ko haalata ko omo horsinimi kadi o yiiɗa wacca jangde nde ngol konngol ene gasa kamo teskingol wala teskaki ngol ɗum noon eɗen jettanama Allah no feewi yo Allah yoma moƴƴere eyyi Cherif Daha mo ganduɗa kankone ko enen ndendi golle ɗe kankone en jettanima Allah no feewi kanko ko enɗam meɗen no ceerno Siraji woniri enɗam meɗen ni o ceerno meɗen no ceerno Siraji woniri ceerno men ni no mbirmi ni kala ko kalmi e ceerno Siraji nan e makko to banggue yiddemi ayi koye golle makko o wonno o saaha o natti jangguinde e nder wuuro he o sababude oɗo ñalawma o taki kanko accude o arti guila henke subaka o arti ɗo o dartini dural makko te koye golle janane o woni te kadi ko riski mawɗo o ƴetti o ari tawtorede o ñalawma ɗum ɗo ngo yiiɗa wawa ɗum wadde bandiraɓe jooɗiɓe e tabal e ceerno Ibrahima Gangue en ceerno Alaji Ba en ceerno Cheikh Dem en ceerno Babgalle Diop en ceerno Aliou Fall en mo limti juuma den ceerno Babgalle Tour en dendagal gonɗo ɗo mbeɗa yettanamo Allah no feewi mbeɗa jarnamo mbeɗa wiyamo kadi yo Allah yomo moƴƴere ceerno Cheikh Dem en foof hay goto mi accani onon fof mboɗo wiya yo Allah yoɓon moƴƴere galle o kadi mawniraɓeɓe mbeɗa yettanaɓe Allah no feewi mawni meɗen mo jiiruɗen nene Baboun Bachir ɗeɗo gueɗe ko gueɗe makko jiiɗon ɗo ko fewna ɗo ko haɓɓa ɗo fof kanko e sukaɓe ɓe no kewmini ni tan Allah no moƴƴani no feewi saabu nde wonno jinnaɓe ne jiiɗi en hay sukaɓe ne jiiɗi en sukaɓe ne jiiɗi en kaddi jiggol min sukaɓe ne jiɗirimi ni en hawni sa ɗum noon mbeɗa ñaagui Allah mbeɗa yiiɗi duwana ɗon sukaɓe ɓe beele kamɓe ɓe keeɓa koɓe dartoto ko mawɗo galle o woni mawni amen mawɗo Alhaji on mbeɗa yettanamo Allah no feewi sukaɓe makko foof koye jungam goni sukaɓe makko hannde so on teskima tato deftima ɗo kamɓe fof kadi koɓe gari mawɗi kadi o sohlani mabɓe hay batte o yi tan koyeɓe janggo joom suur makko o noon ɓe yejjitantamo on ko denɗam ni kono ɓe yejjitantamo ko jambaro ko tinniɗo ko jiɗɗo sukaɓe jangga omo suwa hen kadi kankone ko heewi yettanamo Allah no feewi gogirawo meɗen noon nene Aissata galle o foof mo limi juuma ɓe salmini on noon foof kadi mbeɗa wiya somi deƴƴeram nde yon gandu deƴƴere nde wona hay hunde so wona taw ko deƴƴere belamma mbeɗa weltani galle o mbeɗa weltani jinnaɓe sukaɓe ɓe jangguinanaɓe ɓe mbeɗa weltini jinnaɓe leegal ngal mbeɗa weltini jinnaɓe wuuro kadi duwano ɗon minen wonɓe oɗo mission ɓe duwano ɗon min mbeɗa Allah timminana min mission o e dow jaam taw kadi leelani min kaaɓi han kadi min keppi
te ala ko wawi min culture so wona duwaw moɗon emin dari emin kaɓe jamma e ñalawma kono min donki hebde komin jiɗi ko min keɓani ha jonde ɓay tan min darnani ɗo sappo lawol goto hen ɗo qur'ana min cuwa kadi koye on mission min goni ala kadi ko wawi eggidi min on ɗon mission so wona onon jinnaɓe duwaw moɗon duwoɗe oɗon duwo kono ɓeyde yettani Allah kadi yummiraɓe sukaɓe no feewi babiraɓe sukaɓe no feewi enen jettana Allah kadi babiraɓe he kamɓe fof koɓe dariɓe kono en waɗi ɓe ganduɗa ɓurɓe ardade golle ɗe golle caali kikkalten ɗoni Alhaji Oumar joɗiɗo ɗo kanko jogui ceenal caaligal kadi ko wino o jogui ceenal caaligal ko gonga e makko hay e ndungu he nde oto yahani noddudemo mbiɗon ceenal Allah ko coggu ceenal o totti en en ɗo kam gonga e makko Alhaji Ahmad Diallo on yo Allah yommo moƴƴere caliki kalis makki baranoɗo o gasino ɓooyi ko jiiɗon ko dariɗo ko pap ko ɓuuri hewde ko kanko waɗi Alhaji Ahmad Diallo woni ɓurɗo andirede Ahmad Mammoy fof ko ɓuuri hewde ɗo lilentoji jiiɗon ɗi ko jawdi makko nde wiya ɗo kunoɗe mbaɗe kanko hunaki de lawol gotol o wi tel o waɗi ujunaje 65 eyyi docteur Diouf kadi kanko udinno haala ga ka uso julli en jejjittamo onne kadi koye babiraɓe dullale ko dariɗo ka wasantalen so en limi juumen kala mo nanani eɗen gandi en ɗumini eɗen jettana Allah kadi jinnaɗo debbo no feewi jinnaɗo debbo no feewi nde wonno Allah wi wal baladu tayyibu yahruju nabatuhu bi isni rabbi walladi habutha la yahruju illa nakida jafaro noon serenɓe o sa wiɗan purol awa e leydi ngol yalti ngol fuɗi ngol moƴƴi leydi ndi no moƴƴi e wadde en jettani jinnaɗo debbo Allah no moƴƴi kadi conseil ji makko ɗi so en jola mbiyen kañum joɗɗini en ɗo o meeɗa wiide en konngol ha diwo konngol wonto bamma wimma ɗo min sa ñamani lamdomi sa yarani lamdomi min koto bamma wima ya wonɗo ɗo gonami ɓe fenanta on de min premiére ɓe meeɗa yiɗi jangguide ɓe meeɗa yiɗde jangguide saabu neɗɗo wonano ɗo haaɓa ronko dañde ronko fewnitade kono somi arti e makko tan o artire ɓernde ɗe woyami ruttude bamma yiyama ɗo ndesan konngol o wi kam ngol ceerno wi kam ceerno Alhaji Ahmad Tidiane ngol kadi ceerno Bachir ceerno wi kam wi kam inchallahu taala ɓeɗo ɗiɗo foof kaaldi konngol gotol ɓe mbi kam so tawi a jaɓi wonde tomin bamma ɗo to bamma wamma ɗo aduna e lahara ma fof koko fewata ay so tawi no wonano jinnaɗo debbo jagguno ɗon to anno ko en gaccino ɓooyi kadi yo Allah yomo moƴƴere yo Allah junnu gurnam makko kanko noon Allah no wallimo ɓesgu makko fof ko neɗɗoɓe ɓesgu makko fof ko tamɗoɓe ɓesgu makko fof susama kadi ko gonga tan ɗum noon en ñagui Allah yo Allah junnu gurnam makko yo Allah humtanmo dendagal hajiji makko mi weltima no feewi yo Allah yoɓon moƴƴere wa akhiru dawana alhamdulillahi